suka ko woyde hol gonɗo e lawol haaju makko ma few. Assalamu alaikum. Waaleykum salam. Assalamu alaikum Thierno. mbaɗa Jarama de. selli A selli kay. alhamdulillah Alhamdulillah. tabarkalla Wona aɗa selli. mawɗum ni Jam dani. tabarkalla Galle waɗi. mawɗum ni Haraba. haaju ma Min ndi ko lawol jimmi darta. lawol Ɗannade. ɗannaade to jaaɗa fof ma koɗo ya ɗanno tan Kalto mbawmi yawrude fof. Yomi heɓ kalis tan. basi ala hen Eyi. joni jiya gonga halɗo haajuma ande jiɗɗa yaade o leydi tubakoɓe eyo Woodi Thierno. mais ene satti de Sati. O weɓirta. ene wayno lawol ma ngol on musidɗo ma ne andi lawol ma ngol Musidɗam gorko walla mo debbo? gorko omo jeeya e fermuɓe lawol ma ngol Haali boni. On ko holen? mais sen kawri Ah. ma jaa sere président No waɗa. ha mbimi ko anni so a wonte an président américain mi annda ɗum jogorɗa won En kawran. en gawran En kawran. dara mi daara jomum e deftere am mi hollumamo E wala basi. a yimo Mi yimo. a andimo Andimo so leydi. Andimo. wona aɗa andimo Andimo. machallah hen joni sadakuji mum Eyi. gadna kam kasam mettelɗo Kasam metel no heɓorto? ene heeɓa Thierno. Eyi. so ɗum ɓenni Eyi. debbo boofo Eyi. cawɗo funeɗo Eyi. gadda kasam makko Taw o jibinani Thierno. taw jibinani o waɗani éco waɗani hay hunde Ɗum Thierno no heɓorto? ene heeɓa sen kawri En kawran. 30 millions Mi waɗi hen 25 millions. tabarakallah janggo garana gollal ma O so Allah jaɓi. inchallah O Thierno mi yeehi. a jarama A jarama. Aw mi yeehi. moƴƴere allah e ma Voilà. aywa goɗɗo kadi ene lawol haaju makko ne fewa ma ne bono kolle kam joni eyyo Assalamu alaikum. waaleykum salam wa rahmatullah Thierno. mbaɗa Jaram. seli Bajala. alhamdulillah Jam tan ni. tabarakallah Alhamdulillah. mawɗum ni Tabarikalla. awa Mashallah. mawɗum ni tabarakallah bisimilla Sa ɗo wor kokkuɗa Thierno ko jamde addimi ga. yo allah ɓeydi jaam ayo ko noon machallah Min de ko miɗo jogui ɗo golle gol. Mi ronki taw yoɗen jaa. Mi waɗi tout, mi waɗi ta. Kono mi ronki yoɗen jaa. aha so allah jaɓimo e ndaar joni daarem feere mum nane yaara kadi kaalen machallah min haajam ala e oɗo kaalis ko jinneji ɓamat anani donc ɗo musidɗo golle maɗa aɗa andi ko kalid hol debbo mo tinaniɗaɗi eyyi soko fenani mbiya ko fenani ko go a wacci on debbo maccam. Mi harmini. accum Mi harmini mo perew. ɗimmol tinnoɗa e hoore ma aɗa jogui sehliraɗo aɗa haalda e makko aɗa haalnamo sirluji ma o wona guiɗo ma de Thierno. e nani wona min haali a yiyani Ala Thierno min kam mi yiita ɗum ɗo. awo e ngoli a yani nene huccitema Mi yii kay no huccitema. a yani cabbi ɗiɗi nene paaliɗo Awa eyyi. lawol janfa
ene woodi sen kawri eyi nittanma leɗɗe ngara inchallahu ew a hulata hay batte mo hulta machallahu sa yi jomum saɗa andi tan ko an min kam mbawmi ko hollude o ko holan o ko Samba Konté feeram boni yo aduna boni moko noon machallahu joni jaaha lewru ndu altine ala ngara mi hokkuma leɗɗe ma salamu aleykum a jarama moƴƴere Allah e ma inde nde Thierno mino oustaz kaalowo gonga oustaz kaalowo gonga machallah seydi gonga merci jarama hande aduna o hande caɗele mumen kewi de ñalawma fuɗɗima welde de suko oɗo jomi winomo nogas ɗi ko jinneji joyyi mais mi sikki min hono woni jinne mawɗo dana waɗanɗo e poos coɓunaji ne heeɓima aywa hol garaw machallah assalamu aleykum waaleykum salam wa rahmatullah waɗa Thierno mbaɗen aɗa selli alhamdulillah tan tabarika alhamdulillah mawɗum ni am tan jam tan ni ba inde yettoy min mbiɗamo Souleymane Souleymane maɗa manma selli manma am tan machallah alhamdulillah alhamdulillah inde ko haaju garmi ɗo yidde daranede affaire uji am par ce que mino ko neɗɗo gannoɗo e nder Afrique président ji ene gara ñalmade kam kalis wonti hande min mbuuɗumi ala est ce que wona maire sikkante ko maire wona maire Thierno wallam ballira kam saabi Allah inchallah sikki tan alhamdu mami arta village amen ɗo min daaro no ballirɗa kamen sa ɓennitani place gonɗa o a mankatamo bisimillahi ɗum kay ko joni haajam ala en ɗo min ɗo ko jinneji ɗi tan kanƴi kollata min ala ko mbawmi nanguɗo faw hen miijo Thierno Sile mi sikki tan an e Donald Trump o meeɗino joddade tab mbaɗa ko Donald Trump goɗɗo ala fof président hay bande o gondono hande mbiyano président maɓɓe gondono hande ko on ko ni nden mi hokkuma hunde finde mum ko janggo Asim Koyta nodduma yaaro Bamako est ce que aɗa jibina ɓiɗɗo kanko gaynata hare noor Malile allahu akbar mi resi yummo kay o ƴama ko tawmi allahu akbar yumma ko noon yummu jibinako tawde allah a Thierno wona min haali mamma ko woni ko ƴamere yo a Thierno on sa ɓami oɗon hare noor nde ñalawma goto e seconde goto gaynata de nde gasa dawde mo mammun wone jiwnede joni wona min haali koko suuɗi dartata mais bongol ma jawdi musidɗo ma goto ne jeeya hen ala mi musidɗam momiɗo hoolimo de wona min haali e nani a yiyani an a ɗeni janfo goho janfo ɗiɗi janfo tati janfo nayyi a yi an sa ummaki darɗon wawi hay ittude balɗe ma sakket nani a faami ten kawri looɗe sappo e jeetati kokkata mami lootoɗa ɗum e nder seconde goto ñalawma goto lootoɗa laabi ujunnaji sappo e jeegom kadi a faami looɗeɗe ñalawma goto no foti laabi lootoɗa ɗe ko wona eyyi laabi no foti ko kalanmami ko finde mum garɗo laabi ma ɗi bonni hakkude ma e Poutine a faami eyyi bonni hakkude ma e Asim eyyi Asim kam kon kokkowo finde mum janggo noddete a faami mi faami joni mi holluma jomum sa yi min kam mi anda mi hollete jomum tan minen min mbiyata ko bil haq allahu akbar aɗa andi oɗo jam o wona Mamadou Demba wonɗo ko kanko waɗma ko e o yiiɗi wardemo to ko sehilam o junja min ceet awo sa ummanaki mo o nawtuma to ɓoyannoɗa a jarama Thierno a jarama ɗum ɗo kay haajam ala in ɗoni ɗum ɗo kay mi weddoto ɗum tan eneni a jarama a jarama eyyi moƴƴere Allah e ma koni hande sehliragal hande metti
ɗo kadi coggu goto heeɓima ngare tan o ko holon o ko Samba Konde feera boni yo anda Samba ne wawi wadde aduna boni min anda Samba ne wawi wadde ɗum ɗo salamu aleykum Mamadou salam asili gay an wonanire bala yaranno pourquoi balan yarani i an min jamma ñalam hokkuma junngo calmina kam mi hannde mi hokkuma tan calla sawinde kam non ka jaaɗiɗo bon ala Mamadou yam noon eyyi konko jim haalande on neɗam ka jaaɗiɗo bonɗo pat neɗɗam heɗom haalanma hollum heɗom haalanma hollum heɗom haalanma haal min noon Siley acci bon Siley boni gonɗo e ma Samba tan malamma kala ko ha oɗo kay o sa acca yadde mako tan o baro yimɓe ɗe ayi o ni anno o bonni anno o bonni anno farmi alamma ayi dara o wona haalde mo an kam an mi yiima allah ko fala fas ni ay an kam yim min mani an mi oɗo fala fas mi yima an ko mi yima an ko mi yima jibami wo deftere ceerno he mi horam deftere ceerno ay mino ko jammiɗe haalde président ji ko ɗum ɗo ko an ko ngal haalde ay mi gollatnomi de ko o hargam dañat a faami mi gollatnomi de rogui dañire ko o bonni hono kañirmami dañat an Samba an bonni on bonni min ko ceerno holli kam ɗo mi hormo ƴetti jantu ceerno to jet angata jet min ɗo wawa jen señ hande min min ko kalɗo ay président ay min kalton ɗo jango yen ay waɗa ceerno wi jango asini nodda kam téléphone an ayo o waɗaka ba an a waɗaka ba